jam geno wiyete men ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam fulliɓe windere hettotoɓe jamma bela hande ko dewo nayi colte hitande ujune 2024 fulɓe mbi so guesa watti tawoyde colli paabi kewata hande paaɗen ko Afrique banggue worgo toon to worgo Afrique laamorgo ko Pretoria hoorejo ko Cyril Ramaphosa ɓesgu ngu ko 6.1 million e 525,521 neɗɗo wertago mayri ko 1,212,307 kilométre carré ndi heeɓi jeytare ko 31 duujal 1961 yo jaam ñallu to ñalluɗen care cindoɗe kelle men daja ba hetto beela wona laccire saño saka ngela sawtu ngo ko Aminata Anne